ko jaylembi ɗo ko jaylembi altine sappo e jowenayi lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas sobiraɓe sakiraɓe on kofnama on gaɗanama barka mi yela on pini jam to gonɗon fuu ɗum wakkatire nde waɗugo guite ha dow jeyle ɗe leddi Cameroun en puɗɗira be jeyde wiyetende lo messager ɓe andini en nder bindol mabɓe fajirare nde ɗo enam wiɗo ɗo waɗe haala ɓillaji ko tawete ha jangirde nde ardiɓe hande bakin duuɓi sappo e jowi on enam ɗo mari ɓillaji ha jawabuji muɗum e hitande nde ɗo bo bakin asaweje ɗiɗi ɗo tawe nder ɓillaji goɗɗi en gaɗa guite ha jeyde majum to bilitol jowaɓol yottugo jowegoɓol ngam famugo ɓillaji ɗin jeyde wiyetende prospective nouvelle kayum fu ɗo tawe be kubarol majum ɓe mbi en nda laɓɓitinki be Joseph Ley e non bo Sumbu Angula jagorɗo mo halfitina kuuɗe ɗe dawla e non bo ardiɗo yilirde ha enam majum ɓe ɗo bolwa haala jawabuji ɗin ko hokkama gal wakkere nde wankore ko waɗama be MRC nogas e ɗiɗi lewru silto hitanujini ɗiɗi e nogas ɗo bo jagorɗo mo halfitina humpitiraku René Emmanuel Sadi andini bakin temeɗɗe ɗiɗo e capanɗe jowenayo e nayo on nangama e non temere capanɗe joweɗiɗo e jowigo kamɓe on yoftama bakin himɓe temere e sappo e joytato on ɗo tawe ha yeeso kiita en tawan ha bilitollo ɗiɗaɓol jeyde wiyetende lo quotidien kayum bo wi en no heɓugo jawabuji boɗɗi ha cuuɗi jangirle towɗe hakkunde école normale INJS enam Senages e nokkuje goɗɗe tawon ɗum margo bawal en poti en gaɗa guite ha jeyde nde ɗo wiyetende le quotidien défi actuel kayum bo wi en no waɗugo pondi nastugo ha cuuɗi jangirle towɗe bana ha enam ɗum ɗo tawe fahinno be bonondaji goɗɗi en gaɗa guite en pama bonondaji majum daga bitol ɗiɗaɓol yotugo jowaɓol jeyde lo Pélican kayum bo andini en waɗugo pondi nastugo ha cuuɗi jangirle towɗe ɗe leddi Cameroun geɓe ko joɗɗinamano ɗon man soyi fomonde muɗum en paman ko ɗum wi nder jeyde wiyetende le Pélican e bo ɓe jaari en ha jagorgal ngal halfitinaɗen leddi Cameroun ɓe mbi en jagorɗo on biyeteɗo Joseph Betia Somo oɗo sembiɗina sandudu suklanta wiɗo gal jamu ɓandu gal wakkere nde soja en majum l'Oeil du Sahel jeyde nde kawtal woylari leddi Cameroun kayum bo wi en ɓarte cuuɗi jangirle tanuje ɗiɗi e nogas yotugo tanuje ɗiɗi e nogas iggo bakin jangoɓe ha jangirle towɗe ujune capanɗe joweego e jowo on ɗo reni ha université ji wato ha cuuɗi jangirle towɗe nder kawtal woylari en poti en pama ɗon man ha bilitol sappo e go'aɓol gal wakkere nde listingo ɓiɓɓe woylari bo François Wassoumi ɗo ƴewnita Paul Biya kubaruji ɗi e non ɗo kubaruji goɗɗi ɗo tawe nder l'Oeil du Sahel le quotidien de l'émergence kayum bo wi en haala doctorat professionnel ɗerewol ngol cembingol famedongo on man foti yiida be gullali ha yeeso kiita en poti en pama ha bilitol jowaɓol jayde le jour kayum bo wi en Wungli Masaga hitande ujunere temeɗɗe jonayi capanɗe tati e joweego hitande ujune ɗiɗi e nogas ɗum duuɓi capanɗe joweetati e nayi on majum maynama en poti en pama ngendam mako ha jeyde wiyetende le jour intégration kayum fuɗɗo tawe be kubarol majum amma kayum wi en ha bilitol tataɓol ndongo Che Guevara lesɗe Afrika Wungli Masaga maynama sappo e joweeɗiɗi lewru sapporuɗo hitande ujune ɗiɗi e nogas ha gallure e Yaoundé jeyde le quotidien de l'économie kayum bo wi en jomorgol dow téléphone ji e tablette dawla leddi Cameroun foti lorta ɓawona ngam ha wakkatire nde ɗo anniya kaɗo waddi boliɗe ɗuɗɗe gal bakkeje feere feere en paman ha jeyde le quotidien de l'économie non ɗo kubaruji goɗɗi ɗi ko laranta faggudu e ko maten kayum bo wi en no Camerco piroje muɗum ha jotta fuɗɗitay kuuɗe ngam bo haala assurance ɗume on waɗi en paman ha Eco matin e non bo kubaruji goɗɗi la voix du centre kayum bo yaari en ha SNH ɓe mbi en biyeteɗo Adolphe Moudiki Paul Biya ɗo ɗaɓɓita mo tammi wargo joɗa ha babal mako en paman ha bilitol o tataɓol l'indépendant kayum bo andinen gal wakkere nde opération épervier taskaram ngam hosititgo ceeɗeɗe dawla leddi Cameroun ko wujjama ɗereji ɗin ko ɗo ɗaggi ha ñawdu towndu ko wiyete TCS gal wakkere nde enam bo ɓe mbi en pewe cembiɗe ɗe Joseph Ley ha bilitol nayaɓol le quotidien mutation kayum bo famtini en haala mittan ha cuuɗi jangirle wato jangugo fajiri
wakkatire ekikide ɗum man laati ɓillaji e sonde nango belɗum ha wakkatire e juunde en poti en paama daga bilitol nayaɓol yettugo bo jowaɓol l'avenir kayum bo wi en ha jagorgal ngal halfitina filuji mbarga atangana kayum laati cembiɗɗo gal wakkere ende faggudu leddi Cameroun jagorɗo on marɗo hikmaji feere e bo o laati bana pofuɗe faggudu leddi Cameroun kutinirteɗe ɗe leddi Cameroun bakin temeɗɗe 29 on gonginama ha nder semak e bo ko yahanta temeɗɗe 249 on gonginama ha wakkere nde CAC bindol mapindiwol waɗama dow mako ha bilitol joweɗiɗaɓol jeyde l'avenir e singan kayum bo wi en soyde kisdam mo ha iyaluji ɗi hoorejo leddi Cameroun ɗum waɗi toñande be ɓen wiyeteɓe bas brigade anti-sardinar ha on biyeteɗo Brenda Bia on man ɗo tawi ha leddi Faransa ngam mo lartugo jamu ɓandu muɗum o toñama be ɓen wiyeteɓe bas majum e bo be soyde mboɗirka kuuɗe wondiɗiraɓe ɓe hoorejo leddi biyeteɗo Brenda Bia kayum on yoɓima ceede werde muɗum ha gallure Paris en paman ha bilitol tataɓol le quotidien Cameroun Tribune kayum bo wi en waɗugo kuuɗe ha dawla leddi Cameroun ko yahanta bakin no ujune temeɗɗe ɗiɗi capanɗe tati on ha nder hitande ujune ɗiɗi e nogas ɗo laati limgal ko wurtinama be jagorgal ngal halfitina kuuɗe e ekkitinol ha leddi Cameroun e non nokkure nde kuuɗe kawtal lesɗe e duniyaru famtini ko ngam bo nder hitande ujune ɗiɗi e nogas ɗo tawe nder ɓillaji ɗi COVID-19 galtoyo on no ɓuri margo kuuɗe majum en paman ha bilitol joytataɓol jeyde wiyetende Cameroun Tribune sobiraɓe sakiraɓe ɗi on kubaruji taweteɗi nder jayleɗe leddi Cameroun ñalowmare altine 19 lewru sappoɗu ko bomi wiya lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas tata bungoyte sengotirgoyamin ngal wakkere nde Facebook ha kode Radio International e non bo ha Hausa Fulani Radio International on jarama ko jaylembi ko jaylembi ɗo ko jaylembi